kawo dono gartuɗen ɗo ko yewtere meɗen wonno ñandete wonto kannuɗen ko hakkude ndema e gaynaka ha joni jaltani nden ɗon toɓɓere nde wonno caɗele ɗe ina keewi hande to fuutaji men walla caɗele ɗe ina keewi to leyɗele meɗen hakkude remoɓe e aynaɓe caɗele ɗe ina keewi te hanki gonka meɗen hanki e gonka meɗen hande sirti hano feewi eyyi gonka men hanki e gonka men hande sirti sabu waɗi ɗum won bonnuɓe gonka men ɗo pinal men e neɗɗagal men yaratno won arɓe jiiɗi bonnude ɗum woni hen kadi bonnani en tawi ganda ko bonnanta ko koye mumen tawi kadi ko ɓiɓɓe men ɗon kadi no foti teskitede nde jaaɗen ha naaɗen diine islam naatande men nde yiyande men nde ɗum haala ɗum tan saa fof yiyande men e diine nde loyi no feewi wonko nde bonnani men ko diine arno ko wiyete ko diine en ƴetti diine o e pinal walla diine e leñol nawduɗen eyyi ɗum noon jagguɗen ha laaɓi addani en noon ardinoɓe diine ɓe yidde eggude leñol ngol jaaha gontoye leñol gongol ngam yidde annabijo o kono noon ina wawno yidde annabijo o taw kadi ne jiiɗi ko e mumen saabu annabijo o ari haalaniɓe yidde jeeyi mum koye gonɗinde Allah jeeya walla ko hubbul watan min al iman ɗum ko hunde nde helmere haalande toon wadde so ɓe ponno yidde hoore mum nde ɓeyduma ɓattade Allah ɓeyda tinnude ɓoggol tin hono wiyeteno ɓoggol jaɓgol e gonɗinde e wotoɗinde Allah ɓeydo wadde so andino ɗum etotoɗa ko yidde hoorema nde wona wiide aɗa yiiɗo e goɗɗo o saabu toon wiyaka noon yid arabeɓe gam Mouhamadou Arabi welma e won juulɗo ɗum wiyaka kono noon yidde jeeyima o ina suuɓa hen ɗo fuɗɗima ustude men wiide ne eggaɗa wonno yahata jeeyaka en gona arabeɓe en gona safalɓe wadde kono ƴettirɗen ɗum ni daroyi hande ha wonti haqqillaji mumen jeeɓata tan ko ɓen kala ko jeynoɗen ko woni ko jeyɗen ko jawɗen ko men ko jawɗen ɗum ardinoɓe diine ɓe jeeyi ha mbatti wiide minen min gona fulɓe komin ɗum ɗo ngam sababude won hen sababuji baɗanoji ɗi won hen kadi ɗi ganduɗa banggue jihadi filñitare Fouta wannode nde ko hakkude ɓiɓɓe fulɓe ɗiɗo ɓe ga ko walare wonde diine ɓe ga ko walare lawakoɓe wonnoɓe nder leydi ndi tawi kamɓe koɓe ɓiɓɓe fulɓe kamɓene watina koɓe tumodir ɓeɗo ko aynaɓe ɓeɗo ko sernaɓe ɗon guila toon fitina bannoɗo o way kono ko ɗon fuɗɗi hanti ficcude yimɓeɓe ɗon fuɗɗori an ko ɗo keɗɗa o ɓuuri daraja o ɓuuri towde walla o ɓuuri teddude watina hanti ɗum ko ɗum addi yimɓe hewɓe egga kadi e cuuɗi mumen gonno ɗi walla kinɗi mumen gonno dogana nde to hinde lawakoɓe nde hanti nde ari kayre woni lawakoɓe kayre kadi woni lawakoɓe banggue diine ɗon addi ustodiral min ɓuuri kaari hanti woni kinɗe ɗe goto fof yiiti hoore mum goto foof natti yidde e resodirde o ga walla wondude o ga wonde yoware hakkude mumen ɗon ko firgutere jooɗoygol almami Abdoul Kadir e nder Fouta ɗo waɗi hanti hunde lurdude e nde Cheikh Souleymane Baal adduno nde kañum on toon adduno ko neɗɗagal woni ko e andude sa jangi e andi a nunɗi a woni pocciɗo aɗa ardine oɗo tan foti ardade yimɓe ko oɗo foti teddinede ɗon ɗo emo dañi ngal ɗo gueɗal suudu hinde nde o jeeya lawakagal yo goɗɗum kam haali wi ko yen goppu ɗum yaaha eyyi ɗum ɗon noon wadde so almami Abdoul Kadir arino kayne tan
wayi ko Cheikh Souleymane Baal wino ko nden jam o yawanno dañede nden kinɗe yagal ngal waata ko naw ustoto seeɗa e men jaggen leñol ngol jaggen neɗɗagal ngal o wino ngal nunɗal ngal e gandal ngal e peewal ngal e poocogol ngol nden jaggen ɗum jehen wallahi e ɗo fuɗɗi addude caɗele wonti hanti woni mecce ɗe meccata mbaɗa kono joñaɗo mbaɗa kono ustiɗo seeɗa ɓayde ko ɗum mbaɗata a jiidani oɗo ko kañum woni ɓurɗo teddude so darima tan jogoto e maɗa yaware jogoto e ma yaware